ko secret mo ganda horo ma be webani mi mi muynani enena muynu mi koy nagge sabo ni jibinami hawri ka rafi mayram fati musa aissara jaajiri mi jibina tan nena woni dafaada bel min jogi nagge gote ge wite ko porte bayla ka gen tan birete ina yara dam don kosam non dam webani danje saba dam tan welni kodda rande kodda haa sam do bal pendel donc ha jori mi mi yaltani pulagu donc fulbe ka batton ko ton welam Abou Dioba yalti e kono Abou Dioba Abou Dioba fulbe jengel be ndidum won fulbe jollof nabe hobdo e zone silva pastoral ko wite ko nokku ndema e gaynaka do enne fulbe men fuutato fuutan ko be ndidimo kono ha julfu be ngagnan Abou Dioba de ay minen min kono ko hakku jeeri wala birmin njaaday birmin jahay sarateje birmin tacce e maaji min kaawa ko ko woni jeeri min kaawa ko ko woni wala birmin gandi dingire gonde wala birmin gandi e ko kewi ton birmin gandi ke kewi dingire jeeri e ko kewno ton dum tagi minen min baawi yimde yimande fulbe min baawi yimande futankobe so min jimi yo lele ina yaha so min jidi wanga min waawi yaade ala fo ko min kuri hen ko min passeportou yettara dum non haade Salif Baydi ngo eta dona sampaati Abou Dioba fulbe na gandi boggi mana kewi en kalina boggi rewbe be kon den gandi ko eno Mamadou Demba Dien ko wayno Alhaji Mamoudou Samba Lewel be kalda joni be jimi mana kewi kono bandabe tuya mama no feewi halaka heewi yimbe jodima amin jiddino danje dande ma bojal min tufto Aina bejeido majere watiri worgo takel fudinga da morsini lela bari jeri badere de goni bunaje hauna genen fullo wa okodo yonta bi jodi konoka aina bi jimi gol wadi ka aina bi jey gol bojal non boyani gol kew ni wano Kani dewano, sana ni kani dewano, gongo wano kono weli, na ure kadi non tambi malangal, malkapani ngurunda machayel, atuna ni wori akasi, atuna boni moji wansuko, gona non soko bella di gamma plago Abou Dioba de golle ma jodi pewi a bandira be gandi wonti do wonno ala do yano plago ndi nyalawma hande o do e ndar jolof rawbe be chachi ha jodi wabe be nyantima ha jodi plago kala ndi mo kala ko jogino addi ngam notade o do nyalawma wandi jibi non de ko e baade wandi bi lasli de kayne be baade wandi mo de ko yi be baani wandi ka harai siro be baade fa na na halji ma haji be de kele gala gonde ndare ne la isilan o de bapulo diat tola de ba fina jawudi maune onted tagi be e pari pulo ka jurat Atri
juma juma el gel el gal gonja bin ko mi dani pullo hamare ama jalasli ama ama jaji binande hamare ama janedi ajuma juma el gel el gal gonja dare ajurat Mm-hmm.